kaburuji e demgal pular e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe heten koɓe radio Jawol Sare on calminama to gonɗon no gonirɗon kala joni meftande men e kabaruji jamma hannde jaatanen koye dendi Amatoure e kabaruji dowlaji dentuɗi États-Unis e kabaruji international. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jaam hira mon hande ko ñalawma aljuma 17 lewru avril hisan ujunnaji 2026 habaruji mon ɗemgal pular habaruji mon guidaɗen ko États-Unis konko Donald Trump woni o ñalli ko toon to Arizona kadi o haali haaluji kewɗi e haaluji en jeeya hen oɗo sa joni guerre gonɗo toon to Iran e kadi gueɗe partuɗe o e OTAN tumnade kanko Donald Trump ko haali o wi wonde koyne wayni ko kamɓe o yetti hono leydi Pakistan o yetti kadi hono premier ministre muɗum hono Shehbaz Sharif o haali kadi o wi gueɗe ɗe gaɗa kadi moƴƴe ɗe waɗata pour wawde beele walla nanodira ne daña hakkude mabɓe kamɓe États-Unis e kamɓe Iran o haali hen kadi o wi wonde ko sibabude ɗeɗo peeje ɗe ganduɗa kamɓe e Pakistan nde oɗo sa joni hono kamɓe Iran naɓe jaaɓi kala ko fate en iranium pewnita toon ɗum noon ko gueɗe partuɗe nucléaire ko ɓe mbiyata condi gondi toon ndi Iran jaaɓine artire en itte en artire to États-Unis ɗum ɗo fof noon ko caggal muɗum kadi kanko Donald Trump ko fati kadi haalluji OTAN o wi OTAN nde ko yimɓe jamfanteɓe ɓe o yenni ɗumen o wi wonde ko jaɓani walludem kadi nde jaaɓi wiide ne arani janta e walludem pour uddidde cirtol Hormuz nde o wi ɗum uddajata o tardi o haali kadi o wi ko États-Unis ene perde kalis mum waɗi kalis ken mo abbo e milliard ɗum noon wallude OTAN kono o wi wonde ko OTAN oɗo sa joni alay saago États-Unis jalta kanko Donald Trump kadi caggal mo fati nanodiral no jeygol deƴƴiri toon to hakkude kamɓe Israël e kamɓe Liban o wi ɗum ɗo kadi ne wayni ko hunde nde meeɗani wadde nder ɗiɗo duuɓi jeetati hitande ɗum kadi o wi wonde en wayno oɗo sa joni o yetti leydi Israël o yetti kadi kamɓe Liban naɓe to banggue Iran noon ene wayno tumnade konguɗi gommiɗi toon to ministére des affaires étrangères ɓe mbi d' abord ko fati iranium ala fof koɓe kalde Donald Trump walla ko kalde Amérique pour jabde iranium mabɓe itte toon to Iran ɗiɗiɓel ngel kadi ne wayno lurodiral ne woodi oɗo sa joni ko fate ngol ɗo cirtol ene wayno to banggue Iran wi wonde ko waɗi annonce wi wonde ko cirtol ngol udditama haala laaɗe baɗɗe pétrole ene mbawi fudditade rewde toon kono e wayno ko kamɓe États-Unis kanko Donald Trump kadi e nder ko windino média social makko wi wonde ko o yetti Iran pour wiide ndeɗo tuhde udditama kono noon o haali hen kadi wi wonde ko bloquade mo waɗi toon ɗum noon ko faddade laaɗe natoje e jaltoje ngolɗon cirtol kontinde ha nani wona hakkude mabɓe kamɓe Iran hakken wona samp ɗum ɗo fof noon ko hunde jiiɓinde oɗo sa joni ko wawi wonde fof sibabude kamɓe Iran naɓe haalde wonde ko ɗo cirtol udditima ene wayno ko prix ji pétrole gusima hande e aduna o fof ɗum noon yiyama kala ko wonno barigal kene yeeyatono temedere sappo e joyi ha telli less ha woni $1.3 ko wawi wonde fof ene wayno koye hagguillaji nen kucciri toon to Pakistan et surtout yanne wonde ko e peeje ɗe ɓe goni oɗo sa joni ƴewde artirde kamɓe États-Unis e kamɓe Iran ha kontinda haala ɗum beele jaam no dañira e tunnade hande Pakistan ko haalata wonde ko hawnaki ko adi nogasi gol lewru avril ko nden cessez-le-feu nattata hawnaki kamɓe États-Unis e kamɓe Iran waɓe mbawa nanodirde holkoɓe mbawi joddade ɓe kaala pour beele jaam no daña toon ɗum nana andi ko winda toon CBS ko fati e weeyo no wayno ɗamina wonde ƴiwol goɗɗe kadi ma continarde to hakkude États-Unis ɗeɗo ƴiwol noon mawɗe mbaɗino to Minnesota Wisconsin e Illinois waɗi kadi bonandeji kewɗi kono ene wayno ala mayɓe hen ɗamina en kadi ɓuura 51 million neɗɗo tugui tan Texas ha hittanma Wisconsin koko ndentina en hawnaki ƴiwol ɗe ma gardu keneli mawɗi e kadi ma gardu e kala ko ma gardu kadi toɓoji ɗi kadi ne wayno toɓoji ɗi kadi ne waɗi toɓoji ɗi kadi ma gondata koye marmarlen gon hen marmarlen mbawi helde hay weeru jotoji banggue hakkude États-Unis tugui tan Texas ha yettanma Wisconsin ko heddi États-Unis ko nan hawna keneli jaddude toɓoji ɗi masa jogade dole kono noon toɓoji ma jetto États-Unis foof habaruji men États-Unis hande tumnade kadi ko umi toon to CBS News en woni ko haalduji kewɗi jaltino jonti ɓen ɗe wonde hono ñawoɓe ɗiɗi won toon Cour suprême kanko Samuel Alito e kanko Clarence Thomas sibabude duuɓi ɗi jogui e wiide wonde ko hawnaki kamɓe ɗiɗi ko fof mabɓe démission pour kanko Donald Trump dañi kadi mo nomi toon to Cour suprême taw kadi ko yimɓe conservateur uji ɓurɓe ñaadde e ɓeɗo ɗiɗo tumnade ko yalti toon to Cour suprême ɓe mbi wonde ko kanko Samuel Alito en ko haalde CBS o wi wonde ko ala anni yaade retraite ndeɗo hitande CBS kadi haalde hono kanko Clarence Thomas kañum woori wi wonde ko ala fonde weɗi miijade wonde koko démission ɗiɗo haalduji noon guiɗi yaltoto toon to Fox News wonde ko Alito jaro hande duuɓi jeeɗiɗi e kanko Thomas jaro duuɓi jeeɗiɗi ɗiɗo jeeya toon to Cour suprême hawnaki ma démission walla ma jaro retraite kanko Donald Trump toon wi wonde ko omo paari so tawi ɓeɗo ɗiɗi démissioni mawo ƴeftu yimɓe wonɓe taw ko yimɓe kadi famarɓe duuɓi beele ne mbawa wonde toon ɗum ɗo fof noon ko peeje ne ganduɗa ene kamɓe républicain jogui pour wallude kala wiyeteɓe juge uji taw conservateur uji continde
jogade kewe ki tonto kursira mo États-Unis habruji men États-Unis hande tunnade kadi ko yalti tonto CBS nadu goto jare Cuba mayitonde kasoji immigration dum non ko tonto Miami o yarno dubi no gasji ko nangono sibabu ni immigration tonto Miami e dum non kadi ko deno non fe tagal de tinamul ya warta o wete ko Aled Damien tay mu koy suudu makko do sokono do taw nati wa port dum non kadi wadi ko nyen sappo e didi lewru avril hitan ujunnaji no gasji ko kambe service immigration ko tay wonde li o fofata e noddi pompier be puddi pompude mo belo mo fof ko nane wayno ko ciagal mudum e tay wonde ko mayde heti 7h31 minutes ko wonde fo dum do kadi gadi jantude kadi kambe immigration gadi be takere o suwa ko yimbe nganye ton sibabunde torture mbada ton suwa kadi ko be mbasa toppitaade yimbe nangerebe ton taw gonde nyawuji walla nyawuji keftodo men ton dum nawata en to tonto immigration hono kanko gardino no de immigration hono kanko Peter Lion dum non tumnade ko yalti en wayno ko nyande capantati e go lewru me hitan ujunnaji no gas jeegom ko den o parlike mo dum no fori ko ciagal de kadi halluji ke kanko yede wonde ko kanko woni jamirdo e kambe dadibe AIS yobe mbad maskuji be jasma be yobe kutoro kadi dole ni wanda en so tay be jehe nokuje be nanga yim kadi ala fofa bawdo film de pour haltude kadi mbadat adum do foko non ko hunde de ganda wari ton to kongre la kewdi mo jaya yimbe ganda defandube AIS gede mbata de en dum do fo non sibabunde Donald Trump agenda mudum moy mu wanno gile campagne mudum ma nango yimbe immigration yaltini men leinde ko way wonde fofen wayno ko sibabunde o de sa joni deba gondo ton to kongre ko faate waylu mo ganda kambe democrat be namdi gede de ganda hadbe kambe AIS o de sa joni danji budget dum do foni jaya o de sa joni ko wadi mu yaltu way wonde fof kanko president Donald Trump o jabi wonde ko kanko talnion abru démission de makko nyade capantate go lewru me ko fuddi wonde directeur AIS ko lewru mars hitandu junnaji de nokasi joyi ndar batak mo windi gardi de Homeland Security on mo waki o won suka makko ngol ko mawdo skad jumsud makko sogulu donc o wiidi hankati heddade famille mo habruji men États-Unis cekitoɗen ko toon to congrès ɓen toon hande kamɓe sardiyankoɓe républicain et démocrate ɗum noon ko wadde débaji ko fate en o ɗo ngalɗo kuulal biyetengal fisa kuulal mbaɗanogal e laamu makko kan ancien président Joe Biden ko ɗum noon ko kuulal kamɓe dadiɓe Amérique fate kisal pour wawde espionde kala yimɓe wonɓe ɗo en surtout yenn yimɓe ɓe jaaka leydi gueɗe parɗo e communication ngaji mumen gueɗe coodata e bankuji laamu makko kanko Donald Trump en ittino ngal ɗon kuulal ko anda joni hono kanko Donald Trump e ballal républicain surtout kanko Mike Johnson eɓen jiiɗi artide kuulal ngati oɗo sa joni républicain conservateur uji ko wayno kanko jeeyaɗo toon to Georgia hono kanko Adam Scott e républicain ji goɗɗi jeeyaɓe toon to Texas wiyata hardline koɓe saliɓe votande ngal ɗo kuulal ɓe mbi wonde ngal ɗo kuulal so wotama kamɓe laamu ngu mbaɓe espionde taw ko citoyen ji américain ji eɓen toon to congrès en ɗum ɗaɓinama ɓe gartir kuulal ngal caggal min pour ƴewde so tawi kuulal ngal no wawi paasi so kuulal ngal paasi noon ko victoire wonat pour kanko Donald Trump rewde citoyen ji yimɓe ɓe ganduɗa ɓe wiyata ko añɓe makko pour heɗade ko kaalata heɗade ko mbaɗata andu to jahata habruji men international tumnade kadi winda toon to action en wayno ko uure hakkunde kanko Donald Trump président mo États-Unis e kanko Benjamin Netanyahu premier ministre mo Israel ɗum noon ko caggal de Donald Trump hande windi e média social muɗum windi Israel hankadi wonta bombu Liban kanko Donald Trump ɓeydi o oɗo sa joni koko harmina e mabɓe yoɓe wadde ɗum ɗon noon kadi ko États-Unis harmini e mabɓe ɗum ɗon pour bombude Liban e kanko Donald Trump kadi o weydi hen o wi hankadi yoni caggal muɗum kanko Donald Trump kadi nde waddi entretien e action o wi wonde kadi wayno ko ala sago hankadi dartini ko waɗata ko o wi wonde ɓe mbawa continue tan eɓe pousse building ngaji ndi ko kanko Donald Trump jogorani jabde ɗum ɗon continue ko Benjamin Netanyahu e équipe makko e yimɓe laamu makko ndeɓe jii oɗo poste Donald Trump weɗi média social mum e kadi ndeɓe keeɗi entretien ji Donald Trump wadde action e wayno ɗum ɗo haayiɓe oɗo sa joni c'est pourquoi kamɓe Benjamin Netanyahu laamu muɗum waɗi bataki fadde toon to Maison Blanche yoɓe lernan ɗum oɗo sa joni holko woni sababu Donald Trump haaluji ɗi haalata siftinde on tan ko hani wayno ko ñande alhamis nde ne kamɓe Liban e kamɓe Israel ɓe mbaɗino nanodiral pour dartinde pellodiral hakkude mabɓe ɗum noon ko nanodiral ngal ko pour balɗe sappo donc tumnade hannde ko kamɓe laamu Israel koɓe kaali toon ɓe mbi wonde ko e nanodiral bangal hakkude kamɓe Liban e kamɓe Israel ngal o wiyende ala fof haaluji kaalaɗe hen hono ko Donald Trump haalata ko ɗum ɗon noon ko hunde lutodirde e nanodiral mabɓe donc oɗo sa joni ɗum kadi ko caɗele mawɗe wonande soit kanko Benjamin Netanyahu par ce que gila tan ɓe tumuyino wonde ko haaluji kanko Donald Trump pour haaldude Iran ko ɓuuri hewde juifaɓe wonɓe toon taw ɓurɓe wonde sévère en ɓurɓe anje kala ko fate jam dañe toon to Iran jam dañe toon to Palestine kañumen jiiɗa ngal ɗon nanodiral e kañumen koyemen kalini mbi wonde ko kanko Donald Trump woni koye jam fade oɗo sa joni Benjamin Netanyahu donc so haala yalti hen kadi hono kanko Donald Trump omo wi wonde ko kamɓe États-Unis ɓe karmini e Israel pour bombadude hankadi Liban ɗum ɗo kadi ko hunde lundi no fewi nanodiral gongal hakkude kamɓe Israel e kamɓe Liban men hande international tunnade ko yalti joni kadi ono wani ko kanko
ko gardiɗo parlement mo toon to Iran kanko Mohamed Bagher Khalifa e nder ɗum noon e nder ko posti kanko ne média social makko joni o wi wonde ko en wayno ko cirtol Hormuz ngol biyonogol wudditima en wayno oɗo sa joni sibabude kanko Donald Trump halluji ɗi continue mo haala en waɗa e média sociaux ji en wayno ngol ɗo cangol hankadi nattata udditade no ɓe mbirno adani ɗum noon siftindon ko kam Iran ɓe kalini mbi ko cirtol ngol ko udditte ɗum noon e wayno ko kala laaɗe gonɗe toon e badɗe pétrole en mbayirode hen Donald Trump kañum hoore mo weltinoma e kaɗon haali wi wonde kon yetti Iran sibabude jaaɓi cirtol ngol uddit kono kanko Donald Trump kadi o haali no wi wonde ko bloqué mo wat toon ɗum noon laaɗe gonɗe toon laaɗe militaire uji gonɗe toon to maaji e wiide makko ma continue laaɗe goɗɗe nadde toon walla yaltude ngol ɗon cirtol konguɗi ɗo windi kanko gardiɗo parlement mo Iran o wi wonde ko en wayno ko so cirtol Hormuz a wiye wonde ko uddita walla ko udda hol toppitoɓe ha laaɗe ndew ɗon ɗum ɗo fof wona nder média sociaux ji foti réglade ɗum noon e wiide mabɓe kadi ko woni wayno ko kamɓe Iran ko kamɓe jogui contrôle ngol ɗon cirtol woni fof en wayno ko kanko gardiɗo parlement kadi ɗum ɗo ko sibabunde haalluji makko kanko Donald Trump toon to Arizona to yano toon événement politique donc siftinde on tan ande woni ko Donald Trump haalluji muɗum ɗi fof gari ko caggal nde kanko premier ministre des affaires étrangères mo Iran hono kanko Abbas Araghchi nde o haali wi wonde ko kala laaɗe ɗe ganduɗa badde pétrole taw ko laaɗi kadi commercial ene mbawi rewde ngol ɗon cirtol ko way wonde fof kadi tugnadi kadi eko yalte e marché ji international ji sibabude kaɗo haala kadi kanko gardiɗo parlement iranien ene wayno pétrole kadi hawnayi kadi ma cugol montude kadi hayso tellinoma caggal nde ɓe annonce cirtol ngol udditima ko way wonde fof e tugnade hande ko CNN yaltini wi wonde ko hakkude kanko ministre des affaires étrangères Iran mo nde o haali kongol wonde cirtol ngol udditi e kanko Donald Trump nde o haali wonde ko cirtol ngol hande ɓe continue blog ɗum ko laaɗe seeɗa ndewi ɗon laaɗe ko laaɗe limotode ko way wonde fof en wayno ko cirtol ngol hande ala ko sirson yimɓe kadi toppitiɓe ko fate gestion kala ɗeɗo laaɗe dewoji mbi laaɗe gonɗe toon kadi ɓuura temedde jeegom kaliɗe oɗo sa joni ɓuuri ronkude ɗumen ɓennude cirtol ngol mbiide ɗumen yondeno par ce que ala fof ko sire ɗiɗo halluji habaruji men international hande ko fate nde ɗo hari CNN on kanko Donald Trump e laamu makko ɗiɗo halluji gonɗi hakkude mabɓe e Iran taw koye ɗe koyeɗe moƴƴe ɗe ganduɗa gouvernement Pakistan waɗata Donald Trump mo ɗamini o puudi ken ɓuura milliard uji nogas ko jawdi Iran ɗe ganduɗa kamɓe États-Unis pawi hen junggo ko hunde gadi hawnaki tumnadi ha hande komi toon Maison Blanche ɗum ɗo o paam ko hunde wawde wallude jaam no dañira toon to guerre gonɗo hakkude Iran e kamɓe États-Unis Israël ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi caggal nde ɗum yaltine yimɓe hewɓe no ganduta ko conservateur uji républicain duttima ene gulla ene pelamo kanko Donald Trump e konguɗi ɗi o haalano yennude hono ancien président Barack Obama wiide mo e hitande ujunnaji 2016 kañum ko Barack Obama o wawini yamirde ken wona million ngaji temedde nayyi ɗaccitede ɗum noon ɓuuro wonande kash kamɓe iranaɓe ɗum noon kanko Donald Trump o yenni ɗum oɗo sa joni o wi wonde ko milliard uji ken ɓuuri milliard uji nogas kanko ɗum o oppanta iranaɓe fof noon ko hunde nde ganduɗa e ko anda ko kamɓe Pakistan naɓe ndewi ɗon ɓe beele jamne dañe toon iranaɓe ne jeeno e condition ngaji ɗi kalno mbi pour ko deccinte guerre o tan ko so tawi kamɓe Amérique naɓe guitti junggo mabɓe e kalis mo ganduɗa walla ko jeeyi mo ganduɗa kamɓe Iran jeeyi ɗiɗo milliard uji nogas en jeeya hen toon to France ono kanko président Emmanuel Macron gardiɗo leydi waɗi commentaire ko fate nanodiral gongal toon to Liban ko fate jayngol yo dartino toon ɗum noon tumnade ko haali ko mi welti hen mo supporte wi wonde ko en wayno ko haysindo ɓe jaɓɓima ngal ɗo nanodiral taw nanodiral ngal États-Unis rewi ɗon pour jaam dañe toon to Liban eɓe jogui sikkitare hande wonde ko ngal ɗo nanodiral ko ene jogori ɓooyede ɗum ɗo fof ari noon ko caggal nde kamɓe Israël naɓe konngol makko kanko Benjamin Netanyahu wi wonde haysoɓe jaɓi nanodiral ngal wayno oɗo sa joni militaire uji mabɓe wonɓe toon to Liban militaire uji mabɓe won banggue worgo Liban ene wayno gummotako toon ɗum ɗo fof noon ene wayno ko kamɓe Hezbollah aussi ɓe yimɓe ɓe jaɓ ko winoɓe wonde oɗo sesgo ɓe koldaki kono e tugnade konngol goto e yimɓe mabɓe wonɓe toon ko haalde agence France ɓi wonde ene wayno ko kamɓe Hezbollah ɓe mabɓe respecte cessez-le-feu so tawi tan kamɓe Israël naɓe ɓe dartini attaque uji ɗi ɓe mbaɗata toon ɗi ko wawi wonde fof oɗo sa joni hagguillaji ne goni toon oɗo cessez-le-feu kadi ko pour balɗe sa men international hande toon to Montpellier hono kanko ministre des affaires étrangères mo France Jean-Noël Barrot e nder konguɗi ɗi ƴefti kadi taw mo haalda journaliste uji o wi wonde ko debbo biyeteɗo Ross nangganoɗo ga to États-Unis ene wayno nangganoɗo toon to Alabama ene wayno jaarowo e duuɓi 75 ene wayno arti toon to France kanko oɗo debbo noon ene wayno ko o arno kanko hoore makko ko abbade gorko goto mo andodirno ɗum noon ko guila kitare ujunere 1960 oɗon gorko kadi ko neɗɗo gonnoɗo militaire uji américain ji wonnoɓe
arnoɓe to yanoɓe toon France ne wani caggal muɗum nde yettinde ene wani ko kanko oɗo debbo biyeteɗo Ross o resindiri e William Ross ɗum noon ko gorko mo andodirno guila hitande ujunere 1960 kono ene wayno ko caggal muɗum ɓoytani muɗum oɗon gorko kañum horum sanki kono e sibabude oɗo gorko kanko William Ross o waɗano plan guila mo wuuri ko fate en galle ɗo huɗɗo e walla kanko debbo o ni waɗandemo kayitaji ene wayno ko caggal nde o mayi nde sukaɓe makko ɗiɗo gari mbi wonde ko galle mo jeyno kene abbo e valeur $90,000 ene wayno ko kañum en koyemum ko heftoɓe ɗum waɗi noon sibabude goto e ɓeɗo sukaɓe ko liggotoɓe e gouvernement fédéral noddi immigration pour arnimo kanko debbo o noon e wiide ministre des affaires étrangères mo France walla e wiide ɓiyi ko gonɗo toon to France on kanko biyeteɗo Herve Goix o wi wonde ene wayno ko kanko ko bannuɗo ɗaɓɓade pour heɓde green card ko e oɗon saaha o nanga kono e kanko debbo kadi waali wi wonde ko nde o nanga nde o nawa kaso nde ene wayno ko ɓe dokkanimo hay leɗɗe ɗe o sohluno e kadi e wayno o tawi toon yimɓe woɗɓe kadi ne goni toon nanga sibabu immigration noɓe toppitortoɓe ni ko lebte ɗum no kadi ko hunde nde ganduɗa fotano wonde ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko ministre des affaires étrangères mo France Jean Noël Barrot o yenni service immigration mo États-Unis gueɗe ɗe waɗata ɗe ko gueɗe ɗe ganduɗa wona hunde fonde jaɓede e kadi ko hunde nde rewani lawol o wi wonde ko ɗum ɗo kadi ko hunde nde jaɓetaki to mabɓe to henne kamɓe France habaruji men international toon to Abuja e tugnade kadi ko jogiiɓe petilaji gari jani toon e lawol gotol gongol toon to Benin State ɗum no ɓen mbawi dartinde bis goto ɓe nangui kadi étudiant ji gonno hen ɗiɗon étudiant ji noon to pano ko toon to université ñande alhamis nde e kadi yaade waɗude examen ji men tugnade konngol makko kanko gouverneur Hyacinthe Alia ɗiɗo étudiant e passager ji gonnoɗe e oɗo bis fof ene wayno nanggama ñande alhamis kañumen fof ɓe ƴefti ɗumen ɓe ƴefti ɗumen toon koye lawol gongol toon to otupto magridi tugnade kadi ko yaltime noon kanko gouverneur o ɓe jaɓani haalde no foti yimɓe nanggaɓe walla no foti étudiant gonno hen kono noon tugnade hande janiyankoɓe wonɓe toon mbi wonde ko 14 étudiant gonno e oɗo bis ɗo noon donc kamɓe fof koɓe nangga e oɗo saha joni kamɓe arme wonɓe toon oɗon région eɓen continue jiilaw mabɓe habaruji men international hande on kanko ancien président Macky Sall en wayno ko ñande 22 lewru avril wawata kanko hoore makko ardatoon to Nations Unies toon to New York darade kanko hoore makko defandude holko woni sababu mo yiɗi ɗaɓɓurde wonde secrétaire général des Nations Unies noon tugnade ko anda en wayno to parti makko gonɗo toon biyeteɗo APR koko mobilise no feewi toon to Dakar e ɗum noon kadi tugnade koɓe kaali ɓe mbi wonde ko maɓe ɓe ñaguima yimɓe kala ko wiyete sympathisant e walla kadi yimɓe fannuji oɗo parti yo ngar toon to nokku maɓe gonɗo toon to Mermoz ɗum ɗo fof ko wawde kadi heɗade en direct kadi kanko gardinoɗo leydi Sénégal o holko haalata ko fati holko woni sababu mo yiɗi wonde candidat ɗum ɗon no waɗa ko ñande 22 lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e 26 oɗo samedi karo kadi ne wayno tugnade hande ko haala toon hono kamɓe société civile wonɓe toon Sénégal naɓe africain ji en wayno mabɓe mbaɗi kadi potital manggal pour supportude candidature makko kanko Macky Sall toon to Fan City ɗum noon ko à partir de 15 heures toon to New York kadi ne wayno yimɓe hewɓe ne supporteur uji taw ko africain ji puɗɗima rendude toon kadi kan jaɓɓademo kanko Macky Sall kadi support moɓe joganimo kanko Macky Sall ancien président mo Sénégal siftin ɗon tan ko ɓuuri hewde leyɗele Afrique oɗo saha joni ene jaɓɓi candidature makko ko noon leydi Sénégal kañum hoorum ha ɗo jarten ɗo prononcé aki haalani d'abord so tawi ene supportima e ko tuma tan ne wayno ko kanko Bachir Diomaye Faye gouvernement makko ene wayno jaɓani supportudemo kanko Macky Sall ko wawi wonde foof ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa hawnaki ala ko waɗata effet e candidature makko hay sinde wonde ko kamɓe gouvernement ene tuma wonde oɗo saha joni ɓe goni koye wadde campagne contre muɗum musidɓe tedduɓe tenkoɓe radio sar ko ɗo tonggui meftande men e jamma hannde o en ñaguima joom jaam mo jaam woni junggo mum nde waɗanten jaam